Putin waɗo discours under discours mako ɗo wiyo nasara en tarbiyaji nasara en européen en tarbiya maɓɓe ɓe wonno e tarbiya ɓiɓɓe maɓɓe ɓeɗo jangina ɓiɓɓe maɓɓe ala ko larani luɗum o lori fan o wiyo yo ɓeɗo jangina ɓiɓɓe maɓɓe bo ɓeɗo promota ko walla ɓeɗo sankita yo théorie wi'etenga CRT ɗo kanjum on wiyete critical race theory ɗo ɗum théorie wa gonga fassirowa ko waɗi on yo ɓale en wonɓe nder lesɗe nasara en bana ɓale en wonɓe ha nder lesdi Amérique ɗo ko waɗi on yo yakeji maɓɓe ɗo ñitti ko waɗi on bana talaka ko heewi nder quartier ji maɓɓe ko waɗi on yo ɓiɓɓe maɓɓe ɗo heewi nder prison donc CRT ɗo kanga on ɗo jangina en yo racisme ko noir en racisme ko nasara en dow noir en dow ɓale en dow ɓiɓɓe rana ɓale en to CRT may ɗo nga waɗi no hoolo yake théoriel may ngel wangino ɗo yimɓe Donald Trump en ɗo ɓe hoolidi no ɓe ɓale en je wurtini CRT ɗo ɓe maɓɓi ɗum ɓe hoolidi ɓe muɗum ɓe wi kay na ba CRT may ɗum ngaɗo jangina ngaɗo holla ngaɗo naala nasara en théoriel may ngel ɗo nana nasara en to irin bana province ji bana ha province wa feere ɓeɗo joɗa ɗum Floride state on ɓeɗo joɗa ɗum Floride gouverneur Floride may ma yo kanko may ma o maɓɓi no ɓe wiyata ɗo o maɓɓi programme may ɗo o wi programme may nga janginta ko ɓe jangin ɓe fota ɓe jangina nga programme yel may ɗo théorie may ɗo ha nder leddi Floride pat wala mo ɓingel on janginte yo haala ko larani CRT donc o haɗi ɗum ɓe waɗi ɗum ban ha nder lesɗeji yimɓe tokkoɓe Donald Trump pat ɓe maɓɓi irin CRT ɗo ɗo ha nder discours Putin ɗo ko yiɗi wigo ɗo a yi oɗo andi oɗo yiɗi ba o velna ɓernde ɓi himɓe rane en ha ɗo ni wonɓe nder lesɗeji nasara en je tokkoɓe yo himɓeji Donald Trump en ɗo yiɗɓe yo laral danel wona dow to kanjum an waɗi o memi o wiyo nasara en ɗo jangina ɗo promota CRT eɗo ɓeɗo promota bo luɗuki ayi luɗuku bo ayi Putin kanko oɗo mema nana nasara en Donald Trump ɗo ha ɓe yiɗa haala luɗuku ɓe yiɗa haala ɓale en kanjum an o woli ɗiɗi to ha nder leddi America may ɗo ha nder leddi New York bo nder asaweji ɗiɗi calinoɗe ɗo woodi neɗɗo feere ɓalejo feere irin je en wiyata himɓeji je hakkille mum ɗo dimbi seɗɗa ɗo ɓalejo en wiyata ginnaɗo ɗo ɓalejo feere ɗo tawto e hoore muɗum nder métro kañum go ɗon no waɗa hooloji bani ɗo hoola bani métro may bo on andi ha totton ɗo tawi yo nasara en ɗon no heewi nder wagon métro may ɗo to nasarajo feere ɓinguel nasarajo feere ancien marine jo yimɓeji militaire en ɗo ɗeɗɗoymo tawi waɗoymo hunde feere wiyata shock hall ɓe ɗeɗɗoymo waɗi jungo mum ɗeɗɗoymo ha dande ɓe tatoye ɓale en may ɗo ɓe wallinimo ha leddi ha ɓe mbari ɗum wato 15 minutes ɓe ɗeɗɗi oɗo go maynama to oɗo go nde maynama ma policier en ma falay himɓeji Donald Trump go kamɓe bo ɓe sewoyi dow totton ɓe wiya kay oɗo ɗo na o marine jo oɗo ɗo militaire jo oɗo kanko oɗo laata oɗo sauvi himɓeji nder métro ɓe nastoy ɓe ɗo waɗa heɓa ɓe criminalise goɗɗo mo ɓalejo mo barama go ɓe nasto heɓa ɓe ɗaftoy tariha mako ha nder télévision ji fuu ɓe ɗo wangina kadi ɓe ɗo holla kay oɗo kana heɓa ɓe holla yo kay oɗo kam dole on so o mbare dikka nde o mbarama may nga oɗo kalluɗo ɓe ɗo holla tariha mako goɗɗo on bo yo ɓe wiyata irin ɓikkon on je hakkilo dimbinogo dada muɗum maynama kañum ummoy nder capital wa wuro on mango machine wuro on ngo ɗo jooɗi tan banni to a wala opportunité to a wala goɗɗo ha nokkure mawnde wala ko a foti fu a waɗa irin bana je en wiyata ha Cameroun to a wala godas wala ko a foti fu a waɗa ɗo banni on gureji mawɗi bana New York ɗo surtout ma ɓale en to a heɓata kugal ɗo jooɗi banni ɗo sai a tawa ɓe pat ɓe warti homeless no ɓe wiyano vagabond en ɓe wiyanno ha meɗen ko ɗo wala ha yaasi to ɓe ɗaftoy kadi probléme ji ɗi o waɗoyno pat ɓe heɓa ɓe no ɓe wiyata ɗo ɓe justifia ko waɗi on danejo ɗo mbari mo to nanon ma sam himɓeji tokkoɓe Trump ɓe tokkoɓe Putin go kamɓe go ɓe heɓa ɓe moftoy ceede je kiita mako ɓe moftoy ceede ka ha yetti 4 millions de dollars heɓa ɓe hokka yo heɓa ɓe waɗanamo bel heɓa ɓe hokka mo ɓe wurtina mo nder may heɓa ɓe wurtina mo kiita heɓa ɓe hosina mo avocat jo jottuɗo haaje mo hollata yo kanko ay ɗum self défense ɗo mana wigo yo kanko yo to o mbarayno oɗo may mbaranno mo to ɗo ha New York ha nder lesdi no ɓe wiyata ɗon ko artino bo woodi ɓale en wurtino filme feere
ko artino ɓale en wurtino wodi ɓale en feere waɗi production film feere e documentaire docu série ɓe wiyano documentaire feere dow princesse jo égyptien jo feere wiyeteɗo Cleopatra. ayi Cleopatra ɗo wodi princesse en laamoɓe égyptien en ɗo ɓe ɗonno ɗum bana pharaona en wiyanno firawna ha meɗen ɗo. ayi firawna ɗum na ɗum inde goɗɗo goto, ɗum inde lamlamɓe égyptien en on ɓe wiyanno ɗum yo firawna ɗo. donc Cleopatra bo ɗum princesse égyptien en ɓe ɗon no ƴona ɓe Cleopatra. to wodi princesse jo goɗɗo feere goto nder Cleopatra en may ɗo nasara en ɗo yiɗi haala mako ha ɓuuri sembe to ɓale en waɗi production film feere ha ɗo ni ɓe rufinga dow Netflix, ɓe jippin ɗum dow Netflix. production film may ɗo holla Cleopatra go ɓalejo ha nder hunde ɗo holli yo e tariha égyptien en ka pat ɗum tariha ɓale en. to ha nder kujeji bannigo turtini duniyaru fuu. himɓeji nder leddi Égypte e himɓeji nder leddi Égypte kamɓe ɓe turtoy ɓe wi a kamɓe noy on ɓalejo fijirta o dow lamɗo, noy on ɓalejo representata lamɗo. In a quarter mile, use the left 2 lanes to turn left onto North Meacham Road. kamɓe égyptien yo ɓe walata ɓe maratano probléme to noy wiyanno ɗo to mo fijino to nasarajo on fijino o kañum on woni lamɗo égyptien en laari filmeji ɗon ni wagare européen ha Hollywood ɗo ɓe waɗi filmeji ko larani firawna ɗo pat filmeji may pat ɗo moyen ɗo portrait rôle acteur mo rôle firawna may ɗo pat ɗum rani en égyptien en wala probléme banni may ɗo. to amma probléme maɓɓe manga je ɓe mari ɗo yo waɗugo yo ɓalejo. Use the left 2 lanes to turn left onto North Meacham Road. daga ko artinoɓe pat ɓe colonisateur en ɓe gardi ɓe dina islam on ɓe wari ɓe meedi ɓale en wonɓe ha toton ɗo kamɓe bo ɓe joggiti leddi hande ɓe ɗo yiɗi yo ɓe normalise ko walla ɓe waɗa ɗum ɓe légitima ɓe hokka hoore maɓɓe légitimacy bana wigo ɓe hokka hoore maɓɓe yo hunde ɗo légalité wonugo nder leddi Égypte kanjum on ɓernde maɓɓe metti. égyptien en porti plainte contre Netflix ha 3 milliards de dollars Netflix yoɓa ɓe ngam yo ɓeɗo majjina ɗo ɓeɗo wonna tariha égyptien en andi bo enen fu en pat en ɗo andi arabe en bo ɓeɗo wiya kamɓe nder defte maɓɓe pat ɓeɗo naala tariha égyptien ɓeɗo naala tariha himɓeji égyptien ɓeɗo wiya firawna Allah naali ɗum ɓeɗo wiya kamɓe firawna ɗum heferɓe ha nder leddi Égypte ɗo no ɓe wiyata ɗo wodi hunde ɗo statut feere ɓeɗo wiya ɗum sphinx abul hol ɓe jonata ɗum ha nder leddi himɓe égyptien to ɓe nanditinma to misra en wima o an ɗo aɗo nandi be abul hul ɗo bana wigo an ɗo a ñiddinga abul hul may ɗo ɗum physiquement ɗo ɗum hunde ɗo yeeso ɓalewo on ɗo holla kine jatide kine mako ɗo yaaji hoore ma don yeeso africaine kanjum on misra en to wiyama o ha nder leddi misra to ɓe naalima ɓe wima an aɗo nanditi abul hul ɗo bana naalayere on kamɓe ma o nder yonki maɓɓe ma ɓe ɗo andi tariha misra ɗo na ɗum tariha maɓɓe ɓe andi ɓe wujji on. amma hande nde duniyaru yetti ha yetti yimɓeji tawi yo assez kala civilisation duniya pat ɗum égyptien ɗum culture égyptien on fuɗɗino ɗum assez kala science naturelle je rani en wiyata o kamɓe on waɗi découvrir ɗum grec en on découvrir ɗum ɗo assez mana grec en kam ha ɗum ha nder leddi Égypte. Continue on North Meacham Road for 3/4 of a mile. ande maɓɓe mai donc kala philosophie je nanta o yimɓeji grec wiyata ɗo pat ɗo ɓe wujji ɗum nder leddi Égypte kanjum duniyaru ɗo yetti ɓe wuloyi ɗum ha nder librairie ji ha nder defteji égyptien en on ɓe ɓoftoy andeji maɓɓe mai banni on duniya yetti famugo jotta. donc philosophie ji himɓeji philosophe en je mawɓe ha nder leddi grec en ɗo ɓe pat ɓe wujjoy andeji himɓeji leddi Égypte on ɓe wujjoy banni on duniya yetti ɗo fama e science je européen ɗo wiya base mai ha nder leddi grec Greece on woni ɗo assez pat In a quarter mile, turn right onto Schomburg Road. jotta kam yiɗi yo égyptien en jotta kam ɓe yiɗi ɓe sanja ɓe dogga ko dina maɓɓe wiɓe yo firawna Allah naali ɗum jotta ɓe warti égyptien en ɓe ɗo wiya yo kamɓe na firawna ɗum kamɓe on woni tareraɓe firawna ɓe ɗo wiya o kamɓe na bana no ɓeɗo wiyata ɗo na bana no himɓeji wiyata ɗo ay kamɓe woni on taniraɓe égyptien. Turn right onto Schomburg Road. kamɓe woni yo taniraɓe firawna ay Cleopatra ɗo kamɓe woni égyptien kanjum on ɗo hujja maɓɓe hande égyptien ɗo nyiɓa capital. Continue on Schomburg Road for 5 miles. ay égyptien Égypte ɗo ɗum leddi ɗum kamɓe woni taniraɓe firawna
ɓeɗo nyiɓa capital e bo économie maɓɓe bo ɗo base dow ko firawna en waɗino ngam yimɓeji waɗata tourisme ko waɗata Égypte fu dow ko larani ko firawna en waɗino donc hande nde ɓe tawtoy botte firawna hande ɓe lorti ɓe hufniti dina maɓɓe ɓe warti ɓe yiɗi ɓe lortina ɓe wiya kay kamɓe woni mamiraɓe Égypte ɗum mamiraɓe ɗum mamirawo maɓɓe ɗum leddi mamirawo maɓɓe e ɓe wiyo noir en waɗugo noir en hollugo noir en holli Égypte ɗo ayi firawna en ɗo ɗum ɓale en ɗo ɓe turti ɓe ɗo porta plainte contre totton ɗo ko ha nder leddi Égypte ɓe doggi dina maɓɓe sam to ha nder leddi yonan bo a yi Greek ɓe wiyata hunde ɗo Greece en bo kamɓe ɓeɗo yiya Cleopatra ɗo ɗum ɓinguel maɓɓe on yahi ayi bana Alexandre Grand colonisateur on ɓe yahi ɓeɗo yiya Cleopatra banni ha nder filmeji maɓɓe pat ɓeɗo gaɗi yo Cleopatra danejo kamɓe bo ɓeɗo turti to Macedonie bo ɗo wiya kai aslan Macedonie ma ɓeɗo haɓa be Greece ɓeɗo wiya ay aslan Cleopatra may mo filme ɓeɗo yiɗi a depicta ɗo ay Cleopatra may ɗo goɗɗo Macedonie on e ha nder lesdi Amérique bo ayi kamɓe bo ɗum taliji ayi kala histoire firawnaji ɗo histoire Égypte ɗo pat ɗo Hollywood ha ɗo taali rane en fu ɗo holla ɓe o kala filme ko larani Égypte fu ɗum rane en on fijama ɓe waɗi ɗum fijata bana acteur may Firauna danejo Moussa danejo kala ko larani kujeji Égypte pat yo Hollywood talino rane en yo wiɓe yo ɗum danejo hande yo rane en jaɓata yo goɗɗo feere yo wara wanga wiya ɓe o kay taliji je Hollywood ɗo no tala ɓe ɗo ase ɗum fewre mere donc ase yimɓe je Égypte kam pat ɗum ɓale noon ase ɗum ɓale noon on ko on waɗi ɓe colonisateur on wujji sakafaji maɓɓe culture ji maɓɓe ɓawo tono yon sankiti ha nder lesɗeji moɗon donc hande nasara en ha nder Hollywood ji ɗo bana yimɓeji Trump ɗo ɓeɗo ɓerni ha ɓuuri sembe on ɓeɗo ɓerni ɓeɗo yiya kay ɗum propaganda on Hollywood ɗum propaganda on noir en afrocentriste en yimɓeji je ɗo yiya bana kujeji yo yimɓeji africaine en ɗo yiya yo ɓe yiɗi ɓe wartina ɓe yiɗi ɓe wujja tariha nasara en ɓe wartina ɗo tariha nasara ɗum tariha maɓɓe kanjum on européen en kanjum on américaine en bo ɗo ɓerni ha nder leddi Europe bo on andi Europe bo kala ko Amérique taliji ɗi Amérique Hollywood talata fu kamɓe ɓeɗo jaɓi bana yo culture Amérique ɗum culture européenne kamɓe bo ɓeɗo ɓerni Russie en momo en pat ɗo ɓerni arabe en pat ɗo ɓerni donc hande kam moy joni ɓeɗo ɓernini bo ɓeɗo ɓerni dow ɓale en donc hande ɗum habre on leƴƴi raneji pat hawri ha engde fu indien en fu ɗo ɓerni dow haalaji yo lamɗo Misra way ɓalejo waɗama ha nder Hollywood ha nder documentaire ɓe holli yo baɗa ɗum ɓale noon waɗi ɗum enen pat bo en ɗo andi yo ɗum ɓale noon ko enen may o nder africaine en may africaine en ɓale en feere bo yo ma kamɓe ma hande nde lootugo ngandi may ɓuuri ɓe sembe ɓe lootama ngandi ha ɓuuri sembe kamɓe je musulman en ma ɗo dogga ɗo wiya ɗo vawi ɓawo ɗo woni ɓawo rane en ɗo wiya Cleopatra kam Firawna en kana ɗum rane en to ɗo sala to ɗo may ɗume ko wiyama ni may ɗume ɗo holla en ko hollata en ɗo hollata en yo enen ɗo propagande enen ɗo kala ko en janginama daga ko fuɗɗi ko en janginama ko en wiyama ko en hollama ha télévision ko en larano ha télévision jotta hande enen en laara filme ko larani Firawna be Moïse ɗo waɗa banni ɓikkon meɗen pat ɗon laara ɗum banni nasara en Hollywood en gaɗat kujiji banni pat ɗum lootugo ngandi pat ɗum peɓe on defteji meɗen defteji to sawa on fotan defteji may ɗo defteji ɗi arabe en gaddani en ko defteji ɗi nasara en gaddani en pat ɗum lootugo ngandi on ɓeɗo loota en pat ɗum pewe mere ɗum nafikaji mere on ɓe gaɗa ɓe koosi ɓe gaɗi nder Afrique ɓe colonise en ɓe gaɗi nder Afrique ɓe farti mamiraɓe meɗen nder lesɗeji muɗum ha nder lesɗeji Égypte ɓe wujji anɗeji muɗum ɓe yahi ɓe wurtini dinaji dow dinaji maɓɓe pat ɗo ɗo yaaɓi dow dinaji mamiraɓe meɗen ɓe windo nder defte maɓɓe Allah naalu mamiraɓe meɗen wiyeteɓe Firawna ɓe windo ɓe wi wayna o ɓe hoosi ɓe wari ɓe wi kala komojo fu dayna hoore mum dayda hoore muɗum dow mamiraɓe meɗen ɓe gaɗi men en huundi hande nde duniya hiriti ase mamiraɓe meɗen ɗon no dow gonga ase kala science ji kala andeji gonɗi nder duniyaru ɗe ɗo jangguine hande fu ɗum mamiraɓeji meɗen on gaɗi mathématique ande ko larani mathématique ɗum himɓeji modiɓe ha nder lesɗe Égypte on wurtini kuje ni ko larani médecine kala premier chirurgie ha nder duniyaru may pat ɓe waɗi hunde ɗo découverte ɓe tawi ɗum yo ha nder lesɗeji Égypte on ban jotta goɗɗo biyeteɗo Imhotep modi bo biyeto Imhotep no kamɓe on premier ingénieur en ha nder duniyaru may mathématique maɓɓe on kanko on woni yo waɗi plan je pyramide ji en larata ɗo ha nder duniya ha jotta nasara en ɗo janga ɗo pyramide ji may ɗo no yiɓirama ha jotta ɓe eftata mamiraɓeji maɓɓe meɗen on gaɗi
hande duniya wari hiriti hande jotta be wari be tawi ase sakafaji e hunde do culture ji mabbe je be do wi'a o culture européenne do wi'a o di do yaboy dum do judeo christian and greek do bo wato culture mabbe on laari culture mabbe spirituel ma don do judaism and christianity bana be go himbe ji kujeji yahudin ko ha dina yahudin ko be masihin ko culture mabbe ko laarani hala science hala philosophie bo be do dum ha under leddi greece on be koso dum himbe ji yonan philosophe yonan en on gaddani be do ase pat dum pewre bi kujeji je judeo christian ko laarani hala spirituality ma dum yahude on wadi immigration be ngadi be nguji andeji farauna de be ngadi hotugo be ngadi coup d'état ji mabbe ratoy e farauna medi be wurti be nder leddi be hoto nder leddi mabbe be ay be wurtini dina ji ko laarani dinaji naloji e modibe ji farauna ngam farauna salibe himbe ji grek kambe be ngaro be mbi be yidi o himbe ji modibe farauna en ngada be initiation nasina be nder dinaji mudum nasina be nder andeji mudum de farauna en sali be honoy farauna en be honoy farauna be ngara be dum pat dum agresseur dum jargina non yakima dum jargina e alexander the great en je honi egypte indi province fere under leddi egypte alexandrie do pat dum jargina non be ngaro farauna en sali wadugo be initiation be honoy be soppo daneji be himbeji mamirabe meden be farti en hande be ngari be ase kambe hande be wujji defte meden be wuli bibliothèque ji meden be sare nokkuje jangde meden e defte de mamirabe me windi be wujje be tongi defte go be wulo be sankiti nder mayo hande be ngari be mbi kambe on yo be wurtini philosophie ji alors que pewe mere kujeji may do pat ase base may hande Egypte to jotta hande on yotta hande warti do kaba hande jotta kam kanjo on be laroy ni may do kanjo on warti hande be do haba hala wadugo série Cleopatra do hala hunde do mettin bernde kam kala mo nanditi danejo fu rane en nder leddi Europe pat bernde mo mesti be wi'a africaine jotta kam afrocentrism nabe wata do himbeji africaine jotta kam do hosi do yidi sanja tariha rane en be lesde arab ma je nala no fasigi en don no nala wala ko be nala firauna biyo be to be nanditi ma abul hul sphinx e statue de sphinx do to be wima anandi be abul hul under lesde arab en do bana bi ko be nali ma on kambe hande bari be do fewa en yo be wi'a africaine yidi awujja be tariha mabbe rane en arab en ma kambe on yonde be julbe arab en de be national Egypte do e statue ji firauna en ko biengon be pusi be yibbini statue ji firauna en wadi do pat be wadi himbe ji jiado yake no be do sala himbe ji sala ibn ayyub salah el ayyub na be do no be do derkejo maydo mo wabbiti palasindo kambe be soppi statue ji do pat be yibbini statue ji noir en wonno hande Egypte do pat be burna fu be yibbini non famana to kambe on lorti hande do wi'a o wayna yo tariha farauna dum tariha mabbe be berni ko wadi noir en wadi depicti Cleopatra bano balejo rane en de lesdi Europa do berni rane en de lesdi Russie do berni rane en ha do ni do berni rane en be wode en ma do berni wode en indien en kambe bo be do berni be do wi'a o wayna africaine en yidi awujja culture ngam indien en may fu yo bana no en bino do planète hundo do wuro India do himbe je mabbiti civilisation ji yaari ato tondo yaari ni be mabbito India do dum noire non bale non ha jotta bo be don ha jotta bo wodi hundo do tribu ji noire no handar India do don himbe ji kambe ji ni do kambe may fu be do andi gedal mabbe do wada dinaji mabbe di be rewirta buda mo no pat dum Ethiopia non yaari ni be kujeji dum bale en handar lati Ethiopia yaari ni be do kanjon kambe bo be do berni be do ya noir en yidi asanja tariha noir en de sanja tariha noir en defte mabbe pat dum nasara non no windata o wi'a to noir yidi asanja tariha to do may on to jotta be odo derkejo fere bara ma andar kujeji New York do ko ma walla de derkejo be dedi be mbari jotta en laari be pat be do hawra cede be wurtina dum do ko ma walla under Texas derkejo fere under Texas derkejo fere mbari no balejo kanko bo gouverneur ma yidi a wurtina mo ko ma walla gouverneur Floride do wi'a o kanko o hado jangingo theory wi'o de CRT jangino ko hala ko laara en tariha bale en ko ma walla Putin wado nder discours mudum wi'a yo do fonda yo CRT theory jangino hala racisme ko contre noir en Putin do fonditi ngayo be hala ko dudu o handa discours ma ko wi'o
na nasara en hande libre himbeji européen en himbeji liberal en kambe be yidi yo be promote yo kujeji same sex marriage bar wato ma do gorko be gorko bangotira e bo be yidi be do promote be do yara yeso e tarikha balen CRT kujeji ni do Putin fo wi bani kuje may do ko hollata en yo yidi yo en lorte en fu en andita yo en fama yo kala ko en janginama mi wi kala ko en janginama fu dum pewe on en janginama dum nafikaje on en janginama nafikaje may bo dum base maji do dum teddingo laral danewal e lessingo laral balewal banni on tan kanjon en janginama to yidi ko larani dina masihin ko dina islam ha dina yahudin ko baddo dum kudde banni on be promote. In a quarter mile, use the left 2 lanes to turn left onto Barrington Road. Kanko dum bingel der bibbe nuhu kanko mayo o nala don kanjon balejo do kanko nuhu nali mo wi mo tamilata ko maccudo bale banni on defte ma do jangina science ji mabbe science ji naturel ji mabbe paddo dum be do propagande be sankita yo be di ko be di be sankita yo e wonugo yo contre. Use the left 2 lanes to turn left onto Barrington Road. To hande be do on hande jotte lori en do tokkitina hande en waran biya to alari ko do doggal duniya do to wodi en don no mari bale en don no mari leader do dano yo hande yo leader may do wurta no tan o biya yo en fudita daga zero kala ko en jangina ma do pare ngada banen anda en fudita daga ha mere en fudita en jangina hore me dimoni tariha gonga ngam leddi duniyaru leddi gondi nder duniyaru min mi felatadi kala lenyol fu nder duniyaru do yidi o ha wada yo promota hore mum ha bangta hore mum yottina hore mum yo kanyum bawo to a itti Allah sai kanyum bana yahudi en do wiya kambe on shabullahi al-mukhtar kambe woni yo e bibbe jawmirawo kambe woni lenyol suftangol nder jawmirawo araben wari biyo kambe woni yo Allah sufti be wiyo ko yerbini be dernier nulado mudum burnado fu yerbina man nder araben. Continue on Barrington Road for 3/4 of a mile. Kambe on Allah hokki ngandi wala ngandi fu yotti ngandi mabbe shinwa en bo wari kala ko mojo fu do dafta kala lenyol fu do dafta e bangta hore mudum to enen africain enen der fama en wari en biya do tokkitina himbe en janga kujeji en tokkiti propagande mabbe en do tokkiti propagande e ranen be woden be dume pat be didi fu bo be pat bo ko be fotti yo kambe to be do haba hakkunde mabbe do enen kay wala babal to be do haba jotta to araben do haba be yahuden enen ya biya wayna enen africain ha bana imbeji africain wada biya wayna do support yahuda ko wala do support palestine be pado yawle viva ko bi mabbe afama yo hato position mai to mabbe gite to waddini palestinian jo be arab jo to mabbe gite to be anda be didi fu be lara mabbe do nandi o bangan o wiyan to be wimo sufta entre mana juldo bana mako a balejo koma walla hosa yahuda jo mo dina mudum be dina mujum hawray be mako o suftan yahuda jo man don hato na andata kadi don balen andata koma walla hafrale difference do be wadi hunda do no be wadata do be wadi hunda do fu be wadi bana chubol ni be wadi no kujeji bana chubol ni be wadi be jama himbe jo hande le difference do be jama français be do jama français yo do on suftan be jama rewbe français do abanga dikana ma banga arab jona ko walla dikana ma banga africain jo e pat mabbe be wi ko dina mabbe fer bo dikana be banga. In 1000 feet, turn right onto Ramblewood Drive. Dikana be banga arab jo do be banga africain jo ko wadi ngam nandugo laral do ron hunde jonyo dum la do hunde on evolution on wadi dum banni may do nandugo laral do wadata himbeji kala ko himbeji sufta yo himbeji be nandi be mudum to kala lenyol fu do promote yo Turn right onto Ramblewood Drive, then turn right. lenyol gongolon to islam en jangina mama en do habde ben sankita lenyol. Turn right, then turn left. Propaganda lero l'arab to dum masin ko en jangi ma en do habde en sankita o propaganda nasara en gam puisque ko ngabo. Turn left, then turn left. Amanda nasara en hosi mo be warti yo masin ko poland do na idum nasara himbe ji romendo don kambe be hositi be jabi tariha po masin ko may be warti dum tariha Europe
donc kanjon to a wi aɗo jodi aɗo promo aɗo supporti Christianity bana aɗo janga yo kujeji Your destination is on the right. kujeji ko larani yo européen non aɗo promota yo leñol maɓɓe to a wi aɗo janga kujeji ko larani dina islam aɗo promota yo leñol araben to a wi aɗo janga kujeji ko larani yahude aɗo promota leñol yahude wala hunde feere sam a yiɗi be a yiɗa fu banni may on aɗo waɗa kanjum ɓe wiyata mon yo a julirta to a juliro a jangirta a jangira na foti a jangira be fulde mana qur'an ma a jangira na walla ha aljanna moɗon to mayi ɗo kam wolde moɗon ɗum wolde mojo on wolde jamirawo ka ɗum wolde mojo on na ɗum wolde arab en nan ɗo on yiɗi en fama wala hunde wala tariha fu woni tariha lamga nder duniya to en yiɗi ha en wurta se en fuɗɗita zéro en anda yo kala ko en wiyama fu ko arti mamiraɓe en wiye men fu kamɓe koɓe mari noon kamɓe ko defte ko ɓe mari noon ko ande maɓɓe holli ɓe kanima bannima tan on waɗi ɓeɗo wiya en ko ɓe ɗum no wiya ɗum kala ko en wiyama fu ɗum pewe on kala ko en wiyama ha nder duniyaru fu ɗum pewe daga ɗo kam ko yiɗi daga tariha ko larani haala dina haala tariha duniyaru may haala tarihaji haala andeji duniya pat ɗum pewe banni hande kam taw handeji taw ɓernde muɗum to laara ɓernde goɗɗo ɗum bana fetta to a laara koɗo sala nder duniyaru may ɗum moneji ɓuran himɓe tan moneji ɓurata goɗɗo tan to ni may kadi sai muñal sai yeeso kadi mi yetti bal hami wata nyebbam nder mota